ɗum ka wonno aranel fuu ɓiɗoɓel muɗum du hollitingol ngol wona so fulɓe tan du ɓe gana fulɓe ɓen du na moƴƴi fa andita ɗum e pulako woodi ko wooɗi ɗum e pulako woodi ko ŋarɗi donc ɗum fuu saabi wadde organisation weekend pulako o heɓa pulako hollita fina tawa muɗum heɓa ɓe gana fulɓe ɓe du andita ɗum e wonno fina tawa fulɓe haqiqa aadi ɗum e balɗe tati ɗo no aljumare ase alal eɗen mbawi wiide ñalano kegal nde du wonno ko gollal ngal ɓanti ɗum wonno le nokkuru meɗen waka ɗum ɗo eɗen tawa nokku ɗo to musée national joni noon le balɗe tati ɗe ɗum wonno ko kollata ɗum wonno pulako e yiɓɓe pulako les balɗe tati ɗe woodi ko holla déjà ouverture weekend pulako o waɗi kegan lasara conférence waɗi conférence o hollama ko wooɗi ko pinɗen tawɗen ko won le pulako exposition guineji meɗen fina tawaɗi na gon leyɗo exposition o na woni ɗo fa jango kikiɗe woɗi du hande lasara 19h sénaza toon ɗen e bandiraɓe men ñaaƴan ñaaƴo pulako fa kolla suudu baba fa kolla fulɓe fa kolla ɓe ganda fulɓe du no fulɓe ñaaƴirta no molli fulɓe ngayi woɗi du bandiraɓe meɗen garan gaɗana en hiiro ɗum woni ko anni wadde lasara ɗum jango du exposition o continent fa dimanche fa lasara fonde 18h 19h te sagui to men omba exposition o si en kaali haala exposition o ɗum e ɗum wonno ko daɗɗuɗa ka ko yimɓe mbawi garde ndaara fa joni ko daɗɗalo exposition ɗo kono laati fina tawa fou cekka na goni hen beɗi na goni hen tummuɗe na goni hen disaje na goni hen ko ñaaƴirte ko morirte deege e leeso na goni hen kono laati fina tawa fou na daɗɗa leyɗo en ko ɓuuri fayɗinade le ko daɗɗuɗa ga ɗum e yimɓe ne kaala haala leeso ɗum wonno e ɓagaɗo kesum e dow banggal pulako ɗum wonno ko saabi ko miiliɗa ngo leeso yalla andu a miilini le galluɗo ɗum wawi heɓede ma walla a miilini yimɓe woɓɓe kamɓe do andan ɗum muyɗo antide ko saabi deege e leeso ngo ko na ɗuuɗi ko saabi ɗum fo aranel ka wona fe ko deege e leeso fe tumbuɗe ɓeɗɗi ɓiɓɓe men fulɓe na woodi hewɓe rimaɓe le galluɓe ɓe anda jiiya ñaaƴo tumbude na ñayna ma fengo na waɗa e bada par ce que jiiya le wagaru ɗo keɓay occasion jeey village e bada fa andita ɗum ka wongo yiɗoɓel muɗum du fa bandiraɓe men fulɓe andita sini ɓi pullo ɓagama fe si ɓaga le ngallu na wawi wattude guineji muɗum fina tawaɗi na wawi ñaaƴirde guineji muɗum fina tawaɗi saabu on jii ko ɗum watta ɗo ɗum na weeli yimɓe fof no gara na ada photo ji na leeɓi ɗum men donc fey le ngallu fey dow simare fey si en mbawa wasude fa gaɗen deege e leeso no waɗirte ladde na wawi aɗa wawi ɓantude ley suuduma ley sooro aɗa wawi ɓantude to sima woodi aɗa wawi ɓantude donc ɓiɓɓe men fulɓe ɓaŋeteɓe le ngalluji ɓe mona haaja ñaƴirde fina tawa muɗum fof na wawi waɗude deege e leeso ngo fey si waɗi deege e leeso tubakuɓe na wawi wadde deege e leeso ngo fini tawi ngodu ko ɗum mon sababu majjum am saddi ko aɗa wawi hollude min gollal ngal toye wonno andu to ngal yettinima sabde haqiqa so ɓi adama na golla fou kam du wonko yiyata e torra wonko yiyata fa joni ɗon e nafakkaji toye wonto gollal ngal yarima hande no bon gollal fina tawa ngal ley yaaduji min jeehi nokkuje kewɗe saabe gollal ngal min jeehi sénégal min jeehi niger min jeehi mauritanie min jeehi ghana les tubakuɓe du na heewi leydiji to min jeeyi min gaɗi participé festival liji somi haali haala festival fou mi fuɗɗiran fe sénégal journée internationale de la vache min gaɗi exposé guineji étoile pulako guine fina tawaɗi toon mauritanie du journée internationale de la vache min gaɗi exposé toon guineji fina tawa étoile pulako ɗi nuit de façon d'enfani paris min gaɗi exposé toon en fashion tag hambourg leydi allemagne min gaɗi exposé toon festival jamtan autriche min gaɗi exposé toon genɗe afrique ɗo e genɗe leyɗe tubakuɓe fou en tout cas no ɗuuɗi to min jeeyi famin kollita fina tawa fulɓe famin kollita fina tawa burkinaɓe famin kollita fina tawa ɓaleɓe sabu de si en mbi fina tawa fou ɗum wona fina tawa fulɓe tan sino a yeeyi leyɗe tubakuɓe fou wiyata ko fina tawa fulɓe wiyetani fina tawa ɓaleɓe donc fa hannden ko fina tawa ɓaleɓe ko fina tawa yimɓe burkina fou eɗen andi du gollal du kan gollata fou han tawede no woodi ɗowtoɓe ma est ce que hannden suudu baba na hakkinkinani kam du e walludema do gollal sabu dey yo ko wiyete drapeau suudu baba fof no ko joguiɗa e ɗum wonno ko muyɗa hollugol est ce que suudu baba na hakkinkinani dowdema le gollal ngal alhamdulillah suudu baba na wallita
suudu baba no wallita ko waawi mais fan hande miɗa miila suudu baba no waawi wallitinde ko ɓuri noon kono no waawi wallitinde no waawi teddinde ɓura no woyri hande ni sabu si a tawi koke hande tawan aɗa andi no ɓuri kam si a naati ley cuuɗi fulɓe rewɓe ma fulɓe worɓe tawanda ko hemre fof tawan ɓurata goto ma ɗiɗo tawata guineji fina tawa ley suudu donc mballa ka o ley ɗum o ñaaƴirde ko rima tawi o ñaaƴirde ko suudu bammum ñaaƴiranno ñaaƴir ko mamiraɓe muɗum ñaaƴiranno ɗum wonno wallitingol pour moi ko vraiment hollude a semtirta ko ndimaɗa tawɗa a semtirta ko laati culture maɗa haqiqa ɗo sini en jii kon ka ɗum fof eɗen mbawi wiide wonto keɓɗa ɗum kono wonto keɓɗa ɗum ni eɗen andi ana tiiɗi fa tawe neɗɗo ummo ley gallu mawna ley gallu de tawe darongal golla